welde wolde Kali yani mfutu kwa mkao wala mlenyani na si. non ti on tum set nouvelle copine so ali dar wolde drama nene arabe yewta parce que moi quand tu dis qu'il faut être patient Todo yeli la ya pa awala la mi ingat ya toka sana mi jomba mo ndifo kotana 5 clips abi quanto woni tana va fal fonga ni je dois me marier avec 4 femmes non non bébé non regarde non comme malanda con je suis là en tant que mari mais si ta vie ça ne va pas je dois me remarier encore il faut que tu acceptes cela ma jaba indo inna lang ok bébé si Allah jabi no faali da dawo donc si pas mi jom si bi do je dois me marier aboton ok ako jalousie on atta an jaba mi jom Kin ko baba ko ragal ko do ngati ni tembe kana fijirde lu ma en ko do wadi yengi tika ngada mi yami adda na matunde yada mi adda yaw ko da do ngante kadi mi ndo ta nouvelle copine la yo mo tu yalla tawara mo welila so welila menen di do me fendare si alla jabi non re open ko wala tu do fi jombo di c'est un problème yo nan wona do yidi yo modi mo wono fi mo wono tu Pode mo si anti le nyato te tayasi ko problem. Yo no so jombi gadi ko problem. No. Becintini mi wala ko fala ma. Becintini fi Allah ko jemmani goy. Mi Allah ma. Andi nani mi wolde wo. Gettu mi ngi na sama kala moni na sama kala mon ma wala do hande. Ana ko mi no dir ma do. Jemmani kati. Wode de. Asi ni ko nyalo. Kasi fa ma pa na ko wanda. Ko mi no dir ma do. Fi ino da ara ma ya pe mi ko to ma. Kasi mi fami. No vo mi dabi. Ko fi be ngo ko to. E fi ma. Ani mata annan fi do ka. Accu mi arna ma hanmi gana ko ma halande ko si wala nango fala andi mi safude gol gom fa ka woda dan jetti wo accu mi ram da fi ngoto de yehi en wadi des or ko wadden kon fop fami des or ko ne wadde ko fop den wadde gila an ko no anyida ben ko parce que mimi do aji mo go on andi fiji gonto lan wontani mo kadi parce que kala ko wadda goddo andi gilto tema nyande go andi akata jombay ida andi dum hekai habbolan hanni gayna ma halande andi a jombay andi mimi jombay andi ne nyande go waldo ma ya den ayen to ne mayde to ko nebi juuti ko nebi juuti nene be waldo be maya an kadi men maya min kadi men fami joni maya fami atti no be ko to no wele buri nene be ngo koto ko ala en wadde do fi yimit ko gonga nene ko faala ko tanira me andu to kadi Allah ko Allah okkata bi fami ko ne ko ne an ka wonda do to an ida haal do an asikema an mitimi mam sika niwre mo le yide yeso hakke ko kanoda jetti mo wala ma do timi mam papa ka wiide ko gulle nen dir acci fi Allah ko ya wonde e modi mum doy e wonda be fijare jallo no be woni non acci ko kitade hakkel man o yana haalande lango fiji ko ndama wadde ko haalande dan fiji ko ndama wadde agayni julde gayni wol donc an woni si Portugal ma yawo nene ka oyna nene ko nyannebe oyna nene ko escrobe ko nene woni ukkindirde mo wala ko wala ko ene woni invente bura ngandude ina min ngolete do ngola pa woni invente ko parce que min go woli minani natire ndu yaltire ndu jonno siko bama ko ndawde jetto lan am jana wolde apolan sa fene Allah nay men di mode bim apolan jana wolde abo ino to yi sa fene apolan am jana wolde Allah di mode inu non da steko si tema wolde no Allah nay di mode hedo am jana wolde sede ko fena sagni la koy kolle mana calo jaabe te bas jelto nan do min kala ter ben nenan ko nyanni wonan tam o wada do jelto do e adi to min men andino on wadi beto ngare do makko o tabi do adu so abura ngandude wadi beto ngare do makko depuis habo mi halnama andi nyandi go ko wonde de konaki yaala ma minni mawbe na atidir no yidude makko der to ko nyando o wadi beto fito ay bo jono nene andi dum don nene haal dum o daroni wonene ko nyannebe ko nene woni wurde bobo ngaredu makko o ina kanko nene ko escorobe ko nene woni ukkinirde mo e koto jono min kanko taw kanko tikte ko nyannejo kato da o nyam on duma tay ba jono sikke memba mi kebbi dum basara
andi jak ko nyanne to kan Bawang fit na yo sampo. ya ka dan ko nyanne Wono me wadde ko fof ɓettote min ko joni mo welelan ɗum ɗo min mo welelan nde joni kamin ni mo wetto kasi goɗɗo no waɗa ɓettoje reedu mum ɓetton nako ko ɗette sila woni goɗɗo waɗa min reedu mum ko wodi tan ara wodi heɓata ɓiɗɗe min mi andanako de min ko min tama ya sigole ñande jombuɗa wo am min awami waɗa ɓe ma ful ko wonta waɗde fulkaniya min komi waɗi komo kon tamum go anda ye feƴi toya allah nayi ten goto mbimi a tardu hene lekku ɗum ko escoronu yaafilin ko andi mi laare ɗum ɓeykirawo par ce que wala famu wonna ko yalta ɗo ɓa heɓata fof ko yalta ɗo sakkatake ange makko fof yaltide ɗo huuɗaɗo ami bolan nan ki lekki gonɗa yidde ɗo ki ko haa ko hoore felle du ko kemmi yefintiniya ɓaylam napanima hilam napanima mi anta ittirima ɓay wona yam fena ɓay sa woni ha ɓiɗɗo ma si yiɗi goɗɗo haranta towako yiɗi goɗɗo yiɗɗo ɓiɗɗo ma on haray ko juɗo ma fami famineno ɗum yangam yiɗɗo ɓiɗɗo ma o haray yiɗima jiɗo ɓiɗɗo ko jiɗo nene ko jiɗo ɓiɗɗo a faami ta sikku ɓaylan sonka mala piiji gonno toon hara mi añi mi yeñama jikkon ma jaɓo ki lekki ɗo yara nene kono ki lekki ɗo no ɓawli de o woy anga sendira ko ɓawle ko rawni ɗum ɗo ɓawlu ko gonɗa yiɗɗo ko lekki kinni Kok mau ngejual itu? No. Lihat dua tahun ada pulau ayat. Amadu. No. Mijida, yes. Kok ini sih ini sana kunci itu mati mau kamu jual? No. Amadu. Regarde, ma patience. Mijida. Lele kati woni fi. Lele ko woni fi ko. Yesi tawi. Mi ono tu mi sutido. Awu gono musela. Mi ya ha ko hore fendo. Mi da bana gel malik. Fi yo hebu. Ala ettaki. Bonna la ngudi. Bonna la yangi ko sonji ko fop. Wada zero ala base. Hakku mai Allah. Ko suwe honno ko inni ta kondo. Ko suweransa. Ka ko honno. Waktu kau fokus, hakku ni mai am, pun nak buat liam. Ahmad. Ahmad. Ahmadu. Abetu. Allah itu untuk kau numurul binari. Ko Allah. Angkat di Gaza orang Ahmad untuk kau numurul binari. Tapi minggu film puma, hakku ni mai Allah na Ahmadu. Na ada film puma. Gaza, boleh dah kita nak. Yap teu. Mian tu tam, bayar nanti program jandi minata program jimadi Ahmad. Yar tu dia jom macam mana? Tu es d'accord avec moi? Je suis d'accord. D'accord pas. Non d'accord. Hey, d'accord pas Anani. Hey. Hey, d'accord pas Anani. Non d'accord Anani. Awo. Voilà. Hey. Nene appel. Toro ko biko mo. On jewti na akiti ni on je na jopio ko la wala. Ni akiti golle am yani to fulaw. Siko sabu ankati nayo arno nani do soki yore no. Mais pourquoi n'a pas de docteur ben wood spécialiste ben wood médecin ben wood nene acce mo kala wona ka place min ko lumine irma ha mawda ko ole kibaya min irma ha mawda say hande ayayi do ko sare yeyna mi do entre honno de woda joni ya wala france ko bay mi wallima simi wallalima wallahi ha ta france hakkune ni allah kono Amadu baya turike an mi wiyo to jara fofu anda Amadu ko arta ko do ko wirtu golla kono mi jabi wirtere ndem nani mi abata mi de hakkude may Allah dengu ma gila jomba na to ro ko hebugo wi ala o jetta lekki ko fenande
min ngene ngida o grad yo timma kanko nene no wallude mo wala famri ko ren ko walde ano mo wi kanko wala o musikale kanko nandi bayo watti ko do pitiji winda e kayeji ara ni ngala ko anda nene ni yarde ben mo ko nekki fi ben mo ko le didara ben mo ko dia ko to sorti tonga jebde kinji ana se kanko yanga ni ko dangala wala few billah wala o timma Again, min koy na ya sa medin mo lekki o yar kono andi lang andi min na lekki on mo yar anta ko nafiki kasi ko nafi andi min ni ko mo do handane ko min ni siki ko pelo ko yoro den kasar ko waden tongo konjo min ko dum min ni siki ya ko watam jaga wadi ko ko bonita ko don ko ni mak don no ngene ni ko ko ni ko mak ni juni de ya ko son fe ya na andi mi ma se wala ko andi da bi ni ko lekki andi tigi na lekki on mo yar de mi no anda ko nafiki de pas afami tini ni da huli sa o ju ekiti de nyanya min te min ya fusta atandara anyama wa nyan ya ga pa me to nyama mi nyama ko do mi nyama ko me ke do min ni kera nyama ko tu mesela pa ga nyanne ja nyama ko tu ni sandu nyama ko to nyama ne ne do ni tu sai bi mi nyama ko sandu ngat nyama bi an kara anda mesela ni hamai an pa woni pusu ne do bi de wa o ya ko jiu antel o ma ya do jokka ko mai han di jang wa jeng tem ko mi wala mat anda singino tun dara ko Ageri na hundu ko amana jale andi mi gilam yey kasar mi yemi pe yimbe ton no be wayno andi mi ka jonu ko be no wayno mi wayni ina no wayta no jonu mi wayte jurde sala ma me ma wol ko wol pa dani ma ka fala eh lanjeti ma wol min ko wonne no ka min andi ko non problème ba na fi jaga ngala law ke manga ba c'est bon andi si jani ma tuma do fere ni halu na ko ari ke ke billahi wallahi ni halu na minna anne ne do so mo dini do warde be ni sa wol mi sima wata mo bobo na leki fi yo fi ko so no mo junde ko so no mo junde fi yo mai ko so wondo mo junde fi yo mai anda fa me kin ni ala hakki da ne be do hakki a ka wona watte be dum wondo wala bay ka bi wowlo mi hakki mi wayra jona yi yimbe be ka sar no be no wayri no mi way mi o to jala faade mi fu la ba ko Holmita, yandas kumi kesiragan kita halang. Min ko mi fala ko ya munyu baadaye ga wel ngalla ko ya munyu mi fala ya munyu dan ko da isirabe ma na ya inu fi be yidama adan ko ta ko are ya kala ko be fala wada dan ko da dara moji ma ba moji ma ni duma dara moji dara isirabe Oke, mina ni ko wida. Ko fi yanda ko no. Dandan ki esirabe. Ono piji ko no be wadde lanko. Non si Portugal no ko karana. ko ya munyo no te ko no arda yara be walto jon be nay tutti da mai mudi ma jon tam ko mi fala ko ya danko esirabe ma Maye onde smenge mudi an semena tiko su. Be gotti te. E bitato be ande ko. balla wadi non so kanduma kon sigasi yayi woni hanko ya ko yo fifi un kwalna on na ta wadu huto diro bonna ma de o kan ta fa jon no sallo kimen sirabe tebe di manno ta on famu ta ko ya rene yo fina wada fai ani ta ko ni ko ni tawji on yesi ko kambe tuni be ngata Ko mi yambe wuto to. Ele na yawa de ne. ko ko ya to na Awa we ke me ani ko wida. Ke ne me ani. no mi kala ngarte su to to go pantare Ne min ka ani. Wuto ko su. oh ne mi nente te patto Ah oh. Nene, min do hande fadam dana ko appel etc. Bon, mi watale yimɓe gol mi yewtatawo donc mi wata wonde mi haalnade mo gasa ɗon andi min kam yarata ɗo min e patron am mi wawali waynodirade maɓɓe mi nelti tum téléphone mi yewti donc mi waynori kadi wasi ko bureau an tum woni ɗowtude ɓibbine ñande ngal donc mi ari ɗo ɗefade fulangal joni noon hino min komi faala on yewtude ko o noddilan o hinnilan ko faala koyemi yaw donc mi faala min o yo yaafolan mi yiltito par ce que ɗo ka woni ɗo ɓe wanno ɗo o wonda e ga ɗum noon kan kadi mi yewtimo kala ko waɗɗon mo yo muño kala ko waɗi o noon kadi ko yo muño
donc ɓiɗɗo mo min mi faala ndargol laawol hannde mi yettito par ce que o ko mi yiɗo simi yahali hay moƴƴanayi donc ɗinnugol ɗa wallini ndu koye seeɗa ko ñeeguɗa koye ñaamude fof ke lanna donc sagande ɗum nde no lanni hara goɗɗum no woodi so tawi ɗum ko heɓoto ɗon boni haray moƴƴanala moƴƴana o surtout noon onon mbira par ce que ɗum ko onon pertinittiɗomo ndiyam ngam Mamoudou ko gorko julde ko gorko donc haray sino watta e mon ɗon ko ɓengo e jalita donc ɗum yari ɗum yen wayno haray mi faala ɗo mi jonna ɓengo anda 500 000 ɗinnogo ɗi argent de poche makko kono kadi yetta ɗo 700 000 metira ɗin ɗo en cas son falama tewu ma ɗum tan kadi miɗo jonni mo feere dépense suudu on ɗum ɗon ɗon wandi déjà ka woni donc haray ko ɗum jinni gayni en gonɗa wonde gonɗo fof ko falano piyawol ɗiwde hay haala wooda naataji hen yiro ko naati kon kadi feƴƴi to woɗɗi mais ma nder no ngahani yo kotoyo mano juuti a desitanogo ne yargo ene a yeggiti konno de arten ɗo a yeggiti ko honto mi naati mi rewti ha arɗa ɗo a yeggiti a yeggiti an mi yeggitade an andi patron ma e min Dema yalla yusuf nangon ko der buru Hango ini yorama idani ka ini yorama fiyo de miratoma idani yorama fiyo de miratoma mimi faja wande ape eroni da yurna la ko ani ma surtout sako ba ko nyaka min ko to sappo ni ma sako ba ko nyaka yorama fiyo de miratoma ana yasta yurna mi bengo ko to ko wada o mi yurna digra nyanne la to fan dari golle ma digra nyanne fiyo de miratoma mi la ngata yurna gol a cela golan ina yetti non dun dole ngoyo so mai ayo o mi la yurna gol ka hombo kan tigi ko fiyo mi yurna mi la ngata yurna fiyo mi la so sata ono ko mi vengo ko to mai da yurna hombo aja ko hombo bilanga ya nala oni Ambo ni wa bilanga ya sata bilanga ya sata na to ni ko hombo na mensa ni me ko na pe ko no to fe to fe yurna golo mi ala golo hombo aja hombo mi la yurna ko nyande ko yurna nyande ko now first la golo do ripeto che non è un yurna ma di peto mi la sa yurna golo kani on kofu ko su mi faut pas ta ko da nare kar burgo